Uyin da fitanu joka nyam denga sin holdo jonyete da fitanu joka nyam denga sin holdo jonyete tawdona babari warama aide saka yumaye chite wana bibendan damu jawdi hala kan jite gummi den koroal faatu den koroal kala ko neddo boy e dow leedi ndi ma med ruttade to jom ñene dimanche 23 mai 2021 ton e Tunisie goto e jale dine leedi Senegal hawri e lajal cierno men cierno Bokar Alpha Ba mo hore fonde ñende alarba 26 mai 2021 dendangal bibbe leedi Senegal kawri don e halwa ngam jeftude goski makko nawte ton e hore fonde to jogori wirnede cierno Bokar Alpha Ba Khalifa Dine to hore fonde jido aduna 1935 ha 2021 waddi o wuri duubi chapande jeetati e jeego o jodi e jappere nde ngam lomtade jinnaado makko ko faati e dine ko 1981 femde e joni woni duubi chapande nayi cierno Bokar Alpha Ba wonode mun neddo dungido ko faati e gede aduna neddo gongdudo ene jeno e jikkuji makko kala do gonga ari hakkunde mon o halante ha woni hen yimbe ni nangimo ko neddo jandilowo tawa wona dum ko yiyata ko buri tawde e ko neddo o yiyata ko nde tawno ala ko woni e hakkille makko e bernde makko so wona qala Allahu ta'ala qala rasulullah gongdindo kala ko neddo wawi halande aade ko wona halande dum gonga ko funtude dum ñande alarbande don e halwar waktuji sappo e jeegom yimbe heewbe kawri don en dokki kongol goto e bibbe leedi Senegal kono kadi mo rendi wuro woni cierno Aliou Ba tanum kolaado kadi fof en jetti jomiraado subhanahu wa ta'ala en juli annabiijo muhammad sallallahu alaihi wasallam en bi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tawno en fof gummiden ko to Allah pewden ko to Allah ngari do hen e janay simo ganduda ko jinnaado meden fof men khalifa men khalifa julbe fof mo jomiraado subhanahu wa ta'ala nodditi to mudum dum non eden biya aduna dum do woni hen de tawno jomiraado subhanahu wa ta'ala o adi tagde ko mayde khalaqal mawt wal hayat mayde taga ha pari ngurnam taga tawi ko ngurnam adino tagede mana ganduda har ma mayetake dum non bawdo fof en wawi jangudo kulul Allah ande kadi khalifa men hewbe jomiraado subhanahu wa ta'ala nana nodditu dumen dum non yimbe en poti andude wonko faddi dumen to bangi mayde waynotako mayde buri yawrende ko gondo keblungal mayde nyande pinda fo ina arema laabi chaban jeejidi ina wima bela heblim dum non leydi men no sifori hande ni yimbe en poti rutade Allah kula Allah ganda aduna o wona galle ko gaso suka khalifa dine a medad mayde suka lam a medad mayde ko bawda wonde fof ma Allah arane hadde Allah arande neddo o yo wat ko haltante say odo hen nyalawma julbe fof ene kawri do jom nyalawma o won ko gollanno Allah Allah non wi so tawi a gollani kam mami addu yimbe gollanma kala gollando Allah Allah adda yimbe gollal gonga o tan ko diina l'islam gonga o ko diina l'islam hande ada ye neddo maaya nyande o maayinde o yejjitama kon non yimbe jaggube diina l'islam doftibe kongol nelaado Allah sunna nelaado Allah muhammad sallallahu alaihi wasallam kongol jomiraado subhanahu wa ta'ala ha ila yawmal qiyamati ha ila yawmal qiyamati ko be golli ko nde pinda fama fawe hen gisi en dokki kongol goto e bibbe leydi ndi kadi ko jokkondirdono e makko ko député à l'assemblée nationale Aliou Demburi Lel ko dum do setti e makko Allah jaram on jaram ko adi foyden be inna lillahi inna ilayhi rajiun woni jinnaado men cierno men cierno Bokar Alpha mo hore fonde ko neddo teddudo ko neddo gando ko neddo jaleñol ko neddo kaji jankaniido gando ha pari kaji jankani sabu cierno Bokar Alpha sa are mudum gardo mum fo cikkataako aanu buri horsinde sa cukolel sa mawdo sa lamdo sa cier kala no mbawda wutte mo mbawda bornade cierno Bokar Alpha ene ittan ma gedal ha timmi kaji ko kara siri
ko labdo redu dum wonande be ganda be en badi dum tigi tigi ena gandi labde mudum redu e wonde mum ganda me e wonde mum jaleñol e wonde mum jantini wadde so ga way non kewi kewani ko leñol gol fof kewani ko senegal fof kewani ko aduna o fof umma islamik o fof kewani ala kulli al ngaren sabu waddi hakkunde neddo e koddiji mum wala jinnaado mum wala cierno mum so tawi ñawi calminoya potetto lelinoto en baawa ton yaade sabu e goddeeki majjum kono so tawi Allah artani dum e juudum mum ko arde kawren hen jaade ne mum nduisen dum ha suudu mudum wattandu ko dum woni ko addi en do hande yettere Allah ada andi ko omo jotondira jolofto mo wada ton ziaruji ton to nakara e der departement maraneru kala ndew ziar omo wadat no mi arad mi hawra hen o ya ha welengarade jeyami do ot ko non kadi ranse dolli to ganduda to ko ton cuddido makko hen goto jeya mo danji bingel hande gel ganduda ko kankel o acci do e aduna donc non wadde cierno ken jotondirnobe mudum ko burden famde tigi tigi teskade kadi e mudum ko biimaami ko nedde ittande nedde gedal sabu mi wiandum cierno min de miday lawul kono mi sikki mi jengat ya natto tan so mi ari mi wala ha subago ala min kay mata anda lamdo e cierno ciertata donc mi de bawda arde fo tawta ko mi joodi modo fatma te ko jinnaado men ko cierno men kadi ada andi kadi gandal gal Allah rokkunom me dum don fof hatta sa ari o fodat mo badino hore mum o fodan ma nyamdo no fodma njardon o yewtido ma ha a yejjitan ni tawi won cadele de gondunuda donc dum woni jikku cierno Bocar Alpha cagal de Aliou Demburu Lella seti jokkundiral hakkunde mabbe e no wano hoybude kanko fo e wonde neddo alliyanke neddo diine ko jom gedal to bange Allah Abdourahmane Diop ko dum do wodi ko sete makko fouta fo perdira cierno Bocar Alpha ko fouta fo wona hor fon tan welgo ha hango sade wela sade metta mi meeda yide mon amno kono mi nanani bo wona gonga tawno ko neddo Allah jiado Allah gandudo kala ko wayi ene golle no fi sabilillah ko kawis Allah kawnide woné dédo mayde holko wadi non ko buri hulbinade buri hawnade dédo mayde ko ndew yahande yimbe fon ngari wayndirde makko o wi rewbe be ko bidami ya mi halfini on Allah ino shakti jani kono mami artu ko so mi arti hoto fon wadad dillere leendi wadad dillere warti wala wartani wartani kono ne dillere de badi ko dum wona dum ko ndebe jehi yabe jalti hopital ebe ganni artude be juli tisbal be juli takusan o wi ene de biya ko jango koten be biya ha o wi kono min non en ko addani ko nda ko tammi koy kess wono ko yaw min nartani ko lo der hala he wonani 5 minutes a 10 minutes hawre lajal ciernaajo kam ko ciernaajo mo yimbe fof ngandi ciernaajo kursindo yimbe fof tengti ke de almube melan kam Allah wadi min ko hore fonde min goni ton duubi ma won duubi sappo pawdi kono min jii e makko ton ko yeso woto ko neddo baawdo hormaade neddo neddo kaaresire neddo mo ganda ko teddudo ko kaaresire yimbe fof mo yidi dum yimbe fof mo teddini dumen tengti kadi e be ganduda ko almube tengti kadi e be ganduda ko jangobe wala ko janginobe e kala do yidumen ko hirjindi dumen e wasiyaade dumen e duwanaade dumen dum tan woni hala makko dum woni golle makko kadi ko neddo kaare sir so woni wure heran andal gam wuro ngo o mon don so woni galle he andal galle o mon don ko jiddo sarifaabe ko jiddo miskineebe ko teddino ko bismotodo yimbe fof dum do men gande makko min calmi on men juri mon cagal nde goski o yetta don yimbe peemi hore fonde do jogori wirne yede nyande alkamisa nogas e jeedidi lewrume don e hore fonde do cierno Bocar Alpha Ba wirnaado sar waktuji sappo e joyi ha waktuji sappo e jeegom e der wuro hore fonde yitere yawtata sabu gila garas ha yetti juma do cierno Bocar Alpha Ba wirnaado kala do beddida yitere ma pawta dum koy dow neddo ko wona dum nde caggal nde wirna bandiraabe mbadi duaw munikala fati nokku mun kono e odo saha lomtimo ko beteedo cierno Ibrahima Ba en nyaganimo dum Allah ko on hande woni khalifa galle o yo boy ardade e bandiraabe Allah junna balde mojjina battande caggal de yimbe jehi ha jetti en dokki kongol goto e bibbe nokku o garnodo tawtorede wirwirne de en jiya wuro ko billo biteedo Amadou Abbas ka onne ko dum do setti e makko ko adi fo humbere yetta Allah mariyatina la Allah sallallahu alaihi wasallam bad sababu hala adin do en hore fonde o kare mi yettuma an Umar sabu darne ma moje faade julbe golle ma moje kare faade bande en
addi an do ko khalifa mo Allah rutti o nummi den Dakar ngardene wirnirunde makko ngardene Cherno Aliou Mamoudou Bokar Kolado e Moutar Ba de ngarden de en ngare e jam en ummima Dakar jam en jottima do e jam Allah walli en bawi tawede wirwirnde en birnima e 3 heure en nyaago al non Yalla yurmo ma yafom yafo kala maydo julu de wala jokkowo endam ngardum koy Cherno Aliou kono kadi mi de are inde kobbillo fof nde wan non Cherno kala do wurongo innuda ko do no jeya ko do no jida basal gal fof ko futan ko be dendi dum nde wan non ko jiyaado Allah mojjo golludo ko mojje e nder Senegal fof golludo ko mojji kari tiagal Senegal Senegal de exterieur fof men ji golle makko do golli Amerique men ji golle makko do golli Europe min ji golle makko do golli Asie e dina l'islam min ji golle makko do golli Afrique e dina islam ala ko woni jabbal makko so wana yo yimbe kul Allah yo nutto e joomu men yo ngandu koy men yo nden dimagu men ndewa Allah e nulado mudum nanga lawol Cheikh Ahmad Tidiane ngul ko dum woni hunuko makko haa rutte joomi ko alhamdulillah rabbil alamin kadi Allah andi malado kono kanko de sifa makko en nande sifa malado sibo neddo bo ganda Allah woni dum e aduna ha nyane fadi ruttade joom rutti may wondibe mum wi dum garno den ko safrade jango ponno den hodde kono gande koy min en baba yaadude sibo min duttoto mi koy kees ko wino ko dum Allah wadi min taaji sappo timmi kanko rutte joomi ko o daldi fuuta nganuma o daldi julbe nganuma eren nyaago Allah yalla lomtano en mo eren nyaago Allah yalla lomtano en mo to yeyito kadi yo buran mo ga golle moji do golli gaade yo Allah yommade ton kanko e mabbe julbe fof Cheikh Bohar Alpha ko duwortedo ko nyagantedo ko nyagande mo fof Allah woni jabbowo Allah jabdum kanko e mabbe julbe be o tawoy ton yo Allah jabane ko ndewden Allah o yafo en bakatuji meden ndokuden kongul ko Cherno Aliou Ba tanum kolaado wonko haali hen auz billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ko fi ngeti jomiral subhanahu wa ta'ala en julli annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam bi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun inna lillahi wa inna ilayhi rajiun inna lillahi wa inna ilayhi rajiun fo ngimbi den koy Allah pe den koy Allah ngari do e sunare jinnade men hono cherno men hono khalifa men Cheikh Bokar Alpha jomiral subhanahu wa ta'ala nawtim dum adden do hande duwa wodo hen jenais e julbe arbe gabe fof kadi kam fof kadi bi mbiyama kadi be jaraama yo Allah ko dinna be baraji en do en wuro meden hor fonde e ko hanki wira di ha man ngana da hor ma tisu bar jula e jamano ne heewi heewi wa burti Allah fo yimbe be ngumuraki dum non ko sababu joom ko jutundira dile tiagal leydi ha e fouto ha e jolof o ha e salum o kadior ha e aduna o fof ala mo aran do tegen ngada dahar ma arde hawridde e duwaw jinnaade men on e wasi julbe yimbe kul Allah yo kul Allah yo nangodir e mbasa gorfo was wop ningti goddo on surtout e sernaade pour ko labudirde deeti labudirde gorfo yide goddo on tingti e sernaade futankobe
wi pour ko nangudirde gor fof yide goddo on wasa wiide na en nyifa goddo on wasa wiide na udde goddo on kanko ciero ko non waado ko jaaj neddo fof mo yio maw naddum o teddina dum e dum non neddo kadi so tawi a teddini dum bi sik ustata teddugal ba beda dak teddudi ba ci tobi sernabe tan ko yimbe yebbe ngado aduno ko gasata halal ko ko bawda do jogati ko ko gasata wonta ko dartul suka gando suka jida yimbe suka galo ko bawda wonde fo nyalawma ara dañar o do nyalawma a nawete mofteda na tayyed dum non ko adi joomu dañe dum don yo yidi yimbe fof jogo sifa mo cer bokar jugio chukulele mawdo debbo e gorko fof o fondi ala fo mo lesdi kint mo lesdint neddo fof mo naddum neddo fof mo yi o yiddum o teddindum o mawnindum chukulo pur gor famdudi ko non baye makko jon basito yimbe yombanon yimbe jidindira ganda dum do hen gede adun tan marta fof neddo way jogado adune o mayed wonta dartol e gandal fof neddo way jogade o mayed wonta dartol hadima mayde non ado futi wajade hore bambaji da julbe be njida yimbe njidirabe kadi se wal taw wona intérêt njidirabe kadi neddo fof yo irano goddon kalsot dum ko parce que Allah soto ki neddo martaba hayso tawi ngadada hore ma giraaki dum ka tampinar hore ma deja Allah toti dum e dum non ko buri yodde hande e serna futan ko be yobe nangondir goppa hareji be goppa fof mawni kinare en yibbe be jaggal islamo jidondir ngolla diine wala diine o diine ko Allah jeydum go fof do woni do yo hal diine yo waju yo rentin yo hul Allah min dum do min pami e diine o diine tawno ko dum ardi diine ardi ko neede yimbe diine ardi ko jokkude endam dum kanko cer bokal fa wadanno ji soyi France soyi Amerique soyi kaldo way yaade kongol makko ko dewe Allah jidondire dum do wonno kongol makko may ne gay dañi be ñemtindan Umar dum do yimbe pour non yimbe pour ñemtinde e ko so wonti min kaba koy men wala yimbe na badde a so tawi yimbe continue en badde wala en mbasa yaalirde wala en mbasa ngada da horma e wondude nokuji dum don wada dine dino futi ko labbinede ha laba e yibbe fo ganda ko be gotum innamal mu'minina ikhwa faslu baina hawaykum julbe jidi yum e baba ndi do hanki sayi wuro ngon way hewdi jaman e sangre de ala kedido guri takkoje de ala kedido murtene ala kedido jolof ala kedido dakar ala kedido ujunnaaji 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 yimbe ha goto wawa andul no yimbe poti non koy cierno kanko wadi ngal don teddugal kanko nyamlino yimbe be alno wi sa ligginima Allah wi sa ligginima kam min Allah mami yami yimbe ligganoma kadi yimbe be kul Allah no fe e kadi hay lamuji di be njaraama parce que be mbadi hen foddeji mabbe president de la republique e gouvernement fof kam fo be njaraama kala badde hen jingo mudum njaraama jigi be be nangondirti tengte foot be be do nangondirti foot on ko heewi ko foti fewnede do ndere foote e dum do kadi lamu daro jewde bel dum don kadi en regle tawno yimbe be en cugli wallede e no footo bamturi ay yimbe baaw dañi gouvernementji badde fayit message mo mbadata be kulal ndu to yalla ciagal mayde ko damal gotal ala modum jogori wopude mo kalay men yo eto hedade dala Allahu taala dala Rasulullah bandirabe yo Allah yurmo yafo cierno Bokar Alpha Ba kanko e dendangal maybe julbe be wotawoyton en boyen ciagal mabbe ko juuri sakanadebe e donadebe bandirabe on jaram.